non dal wonani hay gijum amnata ko dum tawanno kam haalirde non kono salla jabbi tawdami do e nder galle fof salla jabbi mi wadi mudum teddungal sa ledima tan dano to bam woni bamma de arso artu so ha joni nana bam nan hira de golle mabbe ne kewi ay kay ça fait l'occasion sax neena am di no hande jewten mi de hedima jewten de non ko jam tan to min janga to de mon gorko gorto suko gorko mo jimi ton mudi yidu Yidde an bima ya jangoy mbiya kam won mo jimi ton mo yidde hole an hole yidde ka cuholel to ko andi ko kantumam min woto yawomi de mi wona giji anani ko kantumami ko bima mi ko ya jangoy dum do so bamma tini ko halas ha woto yaltini ngel hon ko ma mi anda ko bang batta mi anda ko befem batta mi anda ko exercice batta mi anda foko battani mbiya ada halna haali de mi wona gije de mi wona gije amna tan du hoore ma anani de jangde sax ko gonga no mojji ha may kono min gona cukolon nak nene ko mi mawdo kelifaad mu dandi ko mojji mu dandi ko boni sama yinno bonde mi arata mu do haala ma mu do yidi on don parce que sama jango dandi to jahan anda to jahan mu day wene yaade mu do jango yakko na anda to paal min non ko mi jiddo on don dum wadi kam haalande mo jewteden hen hakkunde neddo yummoy biddo ko mi jiddo jewtu an bida ka gaaja ko kalta mi gaaja kede ko gonga yam la ilaha illallah anu ko gonga ma ha gonga ti cellu dum hande so bamma ni ko haalas la ilaha illallah hande nyalamo jiida do bot tampino fi sance ji fof mi yehi de tawno waajo ne limin liggotonde wi ko mo heñori galle makko no fi dum wadi nyallimi to ande kantuman min sanceji yo galleji yo dum kaldata dum koy apply dem min ko am ko jinmi ko dum jinmi kala min to ngomi do ko men najjo amna to mo jida hande andi ko jippini kam o won boyi an kalta ko ni amnat hande jippori ko won mo yidi walla won bimi baba galle o jippori hande ko won mbo yidi cikkanno mi ni ko gaajo to puri mumi amnata hay dara nafani joni dalo haali o won boyi école mabbe o mo yidi dum tena tiide makko tawde non ko amone gorko amone jom galle an halfi min minen dido fof dinmi ko kala hen wala gummada hen ko dum dinde joni hada mummade hen kam mami noddumo min jewtita min namdom mi yambo ko biida ko wala wori so tawi koko biida ko on tiide makko on tuma kay mam yabbu koydam mi yaha ton min taw mi wami ko ne tiide makko wana mi man tiide makko min han dum hadi mi hirta dum hadi mi jola hay sale mi yeba film on do min najjo holno gandirda dum min kanko haalani mi hono ko makko nofram o huccitema o haalanma bimi kanko huccite am haalani ay joni anana ni bima mi furi mam mata o mo woppa kan don haala taw mi kono tiide makko no wadi bimi ha ngara mi haalan tawde non an halfi minen dido jinni ko kala hen gummoda hen ay dum gam min daccirta dum min binomi ko yo jangu wodo ko firti o wona hunde ko dum tagi jamma e nyalawma boda jetta jawdam boda wada hen jangde makko an min jinmi ko wodo ko woni o wona ministre walla goddum walla o ya hakkunde leydel o jeeye intellectuel hen kono kay wana hande mo hucce yindirede walla jewde mo yidi ko dum natamo ekkol baba galle ha buuba wodda ni keydudo ministre yo député yo adandi ko kalmi hen bimi dal ko ya har e joni ha suba ramando so wofani ngurani lati mu yabbata bi ya anje galle haal de e ha suba ko inchallah so tawi suba kari mami non dum gam mi leltinta dum so tawi rango non wori min mami ya ha ton mi yiya on
mi joddo mum min jewti sago Allah sago te kadi ceerdam on tampat mi ɗaccirta ni tan e tawno so yimɓe ene jaada tan ene poti haaldude goonga mbaɗa anndi aan e amnata kono sehilaaɓe haa ko ɗon wawi haalde amnata noon wonko haalnimi te o wi ɗum ɗon o haalnima ko haalnimi ko noon amin ceeti yiyandam e yiyande makko wona gootum so goonga haalte mboɗo yiɗimo ko goonga yidde nde nani heen kono ƴewranmomo comme no mbaɗam ni walla no ɓiyam ni gila jimomo korsa ene dogi hakkude amen haa ko ɗon wawi haalde mbaɗa anndi somi haalninamo ɗum ene wawi o daña heen caɗele walla woode no tampina haade ka sehil makko noon mi haalanma sa yeehi mbawa haalandemo te saɗa haalnamo kalniramo no famirta wiyemo noon haydara kala ko wonno hakkude amen hanki e heccanki hande ɓuuri welde kono no miijori ni min miijoraki noon omo wawi jagguirdemi tan no kaw makko ni walla no mawni ko ni a faami ko ɗum woni e miijam eyyi mi nani ko kalɗa ko somi yeehi so Allah jaaɓi mami haalanno min jewtidino heen kono hay min ɗum mi wondano heen mi haalninoma dal yo nanguere han comme no ka kaw amen ni kono o jaɓani kaade ko noon mbiɗani mbaɗa welti heen no feewi somi yeehi mami ƴeew no feewita tan mi yewtira noon e makko mami haalano sama jarama Aminto na argay Baba ɗum jooɗi bonani jooɗi aɗa woni janngo bonana lire seeɗa tan aɗa tan liggey o an mbaɗan aɗa seli hande a janngo en hande ala noon kirloyaaki ay hirnoyayri eyi moƴƴi a foftima kam waɗan an baba wonko nene ma haalnimi ɗi holno woyi eyyi baba aɗa anndi an ka sehilam no feewi sah kono ɓiɗɗo debbo ɓuri baɗade ko yummum ɗum waɗi kam yewtidde e nenam te ko kalmi ko kadi ko noon foti am muɗo yiɗimo de baba aɗa yiɗi on ne tiiɗe ma aɗa yiɗi ɗum muɗo yiɗimo kay no feewi kono noon namnata betti kam noon min jinnomi ko jangga ha woda ko pirtuɗa nde naata yidde kono ana hande aɗa yaha jangde ma ala ko woni taw aɗa wiya aɗa naata yidde beela yiyani koye école aji ɓurɗi mawnude e forde ko to nawmaɓe mboɗo totta kadi professeur uji ɓurɗi wawde jangguinde mboɗo yoɓa ɗumen ne jangguinma wadde hande ka suka tokos aɗa jangga jangde ma firtani hunde jibinani ala ko woni taw mbiya aɗa naata yidde sa naata yidde joni jangde nde bonat baba on no yiɗimi de ala cahan te jangde nde kanko sa wi koye so humani kam o ɗaccat kam mi jangga omo yiɗi jangde nde no fewi mo wallitimi hen o ɗaccat kam mi jangga kanko am koye professeur jangguino on ɗi walla koye élevage ɗi jattani ala baba ko saro ɗo no yeyata ko bitigo jogui ha koye yeeyo bitiɓe yeeyo bitikaji bitigo yeyata ɓen kay koye saseɓe ganduɗa so birtima suka debbo wirtima ɗumen tan nodda ɗumen tappiso ɗumen on yiɗama kanko jeeya kay ɓen jogui kanko jogui ko grossiste bitig grossiste mawɗo jogui to kanko ala cahan baba joni min janggo subaka mami yaato anani ɗi jaaden sah mi baba haalda e makko jaaden toon mi holloy ma eyyi joni mi ha janggo subaka eyyi janggo subaka so yonti jaaden toon kono noon min kam sinno ko sagam jinmi ko jangga ha ɓooya anani joni ha subaka jaaden toon wona eyyi so Allah jaɓi to baba mo woni Mamma de so artuto ha joni ha jonarani baba nani hiira de golle mabɓe nene kewi tan eyyi kay ça fait l'occasion sah nena an miɗo yinno hande jewten eyyi miɗo heeɗima yewtere nde noon ko jaam tan to min jangata to de woni gorko gorto suko gorko mo jimi toon muɗo yiiɗi ɗum Yidde an mi wima ya janggoy mbiya kam won mo jimi toon mbiɗa yiiɗa hole an hole yidde ka cukalel tukose andi ko kaltumami min woto yawomi de mi wona guiƴe anani ko kantumami ko mbimami ko ya janggoy
ɗum ɗo so bamma tini hoko haalata ha wota yaltitnigel hono ko ma mi anda ko bang batta mi anda ko befem batta mi anda ko exclusifs batta mi anda fof ko battani mbiya aɗa haalnami haalide mi wona guije de mi wona guije am nata andu hoore ma nani de jangde sax ko gonga no moƴƴi ha maayi kono min gona cukalon nak nene komi mawɗo kellifaɗo muɗa andi ko moƴƴi muɗa andi ko boni somi yinno bonde mi arata muɗa haalama muɗa yiɗi on ɗon par ce que somi janggo aɗa andi to jahan mi anda to jahan muɗa waynoyade muɗa janggoya kono anda to paami min noon komi jiɗɗo on ɗon ɗum waɗi kam haalande mo jewteden hen hakkude neɗɗo yummo e ɓiɗɗo komi jiɗɗo jewtude an mbiɗa ka gaaja ko kalta ko mi gajake de ko gonga yam la ilaha illallah an ɗum ko gonga e ma ha gonga tigi celluɗo ɗum hande so bamma nani ko haalata la ilaha illallah hande ñalawma o jiiɗa ɗo bot tampi no fewi chantier ji fof mi yeehi nde tawno waaji o nde limin liggotto nde o wi komo heñori galle makko no fewi ɗum waɗi ñallimi toon hande kalantumani min santeji yo galleji yo ɗum kaldata ɗum koye apply ɗem min ko am ko jimmi ko ɗum jimmi kaala min to gonmi ɗo komin najjo am na tomo jiiɗa hande andi ko jippinoyi kam oy won bo yiɗi an kalta ko koni amnata hande jippori ko wonmo yiɗi walla won mbimi baba galle o jippori hande ko won mbo yiɗi cikkannomi ni ko gaajo to puri mumi amnata haydara nafani joni dal o haali o won boyi école mabɓe omo yiɗi ɗum tene tiiɗe makko tawde noon ko an woni gorko an woni joom galle an halfimin minen ɗiɗo fof jinmi ko kaala hen walla gummoɗa hen ko ɗum jinmi de joni hade ummade hen kam mami noddumo min jewtita min namdomo mi wiyamo ko mbiɗa ko holno woori so tawi koko mbiɗa ko on tiiɗe makko on tuma kay mami yaɓɓu koyɗam mi yaha toon min kay ko mbimami kono tiiɗe makko wona mimane tiiɗe makko min hani ɗum haɗimi hirta ɗum haɗimi joɗade hay sale mi yeɓa film anni komin najjo holno gandirɗa ɗum min kanko haalanimi hunu ko makko nofram o huccitema o haalanma mbimi kanko huccite am haalanimi eyi joni ananani mbimami mi furi mama mata omo woppa kan ɗon haala tawmi kono tiiɗe makko ɗum waɗi mbimi ha garami haalanmi tawde noon an halfi minen ɗiɗo jinmi ko kaala hen gummoɗa hen eyi ɗum kam min ɗaccirta ɗum min mbinomi ko yo janggu wooda ko firti o wona hunde ko ɗum tagui jamma e ñalawma mboɗa ƴetta jawdam mboɗa waɗa hen e jangde makko an min jinmi ko wooda ko woni o wona ministre walla goɗɗum walla o yaha hakkude leyɗele o jeeya intellectuel hen kono kay wona hande omo hucce yindirede walla ƴewde mo yiɗi ko ɗum nawtamo école baba galle ha ɓuuɓa woɗɗo ni keyduɗo ministre yo député yo aɗa andi ko kalmi hen mbimi dal ko yaha haal eyyi joni ha suba ramandu so wofani ngurani lati mi yaɓɓata mbiya an jeey galle haal haalde eyyi ha subaka ɗum tan nan inchallah mawmi hen so tawi subaka ari mami noddum ɗum kam mi leltinta ɗum so tawi tan ko noon o woni min mami yaha ha toon mi yiya on mi joddo mum min jewtita sago Allah sago te kadi ceerɗam on tampat mi ɗaccirta ni tan nde tawno so yimɓe ene jaada tan ene poti haaldude goonga mbaɗa anndi aan e amnata kono sehilaaɓe haa ko ɗon waawi haalde amnata noon wonko haalnimi te o wi ɗum ɗon o haalnima ko haalnimi ko noon amin ceeti yiyandam e yiyande makko wonaa gootum so goonga haaletee mboɗo yiɗimo ko goonga yidde nde nani heen kono ƴewranmomo comme no baaɗam ni walla no ɓiyam ni gila jimmomo korsa ene dogi hakkunde amen haa ko ɗon waawi haalde mbaɗa anndi somi haalninamo ɗum ene waawi o daña heen caɗeele walla woode no tampina haade ka sehil makko noon mi haalanma sa yeehi mbawa haalandemo te saɗa haalnamo kalniramo no famirta wiyemo noon haydara kala ko wonno hakkude amen hanki e heccanki hande ɓuuri welde kono no miijori ni min miijoraki noon omo wawi jagguirdemi tan no kaw makko ni walla no mawni ko ni a faami ko ɗum woni e miijam
mi nani ko kalɗa ko somi yeehi so Allah jaaɓi mami haalanno min jewtidino heen kono hay min ɗum mi wondano heen mi haalninoma dal yo nangguere tan comme no kaw amen ni kono o jaɓani kaade ko noon mbiɗani mbaɗa welti heen no feewi somi yeehi mami ƴeew no feewita tan mi yewtira noon e makko mami haalamo sa Aminto Na. argay Baba ɗum jooɗi bonani jooɗi aɗa woni e janngo bonana lire seeɗa tan aɗa tan liggey o an mbaɗan aɗa seli hande a janngo e hannde ala mi kirloyaaki ay hirnoyaki eyi moƴƴi a foftima kam waɗan an baba wonko nene ma haalnimi ɗi holno woy eyi baba aɗa anndi an ka sehilam no feewi sah kono ɓiɗɗo debbo ɓuri baɗade ko yummum ɗum waɗi kam yewtidde e nenam te ko kalmi ko kadi ko noon fote am muɗo yiɗimo de baba aɗa yiiɗi on ne tiiɗe ma aɗa yiɗi ɗum miɗo yiɗimo kay no feewi kono noon namnata betti kam noon min jinnomi ko jangga ha woda ko pirtuɗa nde naata yidde kono ana hande aɗa yaha jangde ma ala ko woni taw aɗa wiya aɗa naata yidde beela yiyani koye école aji ɓurɗi mawnude e forde ko to nawmami mboɗo totta kadi professeur uji ɓurɗi wawde jangguinde mboɗo yoɓa ɗumen ne jangguinma wadde hande ka suka tokos aɗa jangga jangde ma firtani hunde jibinani ala ko woni taw mbiya aɗa naata yidde sa naata yidde joni jangde nde bonat baba on no yiɗimi de ala caahan te jangde nde kanko sa wi koye so humani kam o ɗaccat kam mi jangga omo yiɗi jangde nde no fewi mo wallitimi hen o ɗaccat kam mi jangga kanko am koye professeur jangguino on ɗi walla koye élevage ɗi jattani ala baba ko saro ɗo no yeyata ko bitigo jogui ha koye yeeyo bitiɓe yeeyo bitikaji bitigo yeyata ɓen kay koye saseɓe ganduɗa so birtima suka debbo wirtima ɗumen tan nodda ɗumen tappiso ɗumen on yiɗama kanko ƴeeya kay ɓen jogui kanko jogui ko golsiste bitig golsiste mawɗo jogui te kanko ala caahan baba joni min janggo subaka mami yaato anani ɗi jaaden sah mi baba haalda e makko jaaden toon mi holloye ma eyyi joni mi ha janggo subaka janggo subaka so yonti jaaden toon kono noon min kam sinno ko sagam jinmi ko jangga ha ɓooya anani joni ha subaka jaaden toon wona eyyi so Allah jaɓi ñana bayri mi dimbe ndaw mi balme baba be Dieynaba An baba aɗa ɗo jooɗi arata ƴewde hay goto kanko andi ko ko liggey o warata galle so tan andi joni ko liggey o tan joni ha kadi kono mawɗo noon yakinto kadi ƴeewoya baba hay ligguey goto ala aɗa jooɗi jonde ma mbiya ligguey ala ko liggey o baboy ko liggey o andi joni han kadi neɗɗo arti jammata kon tan ko ɗum de yettima ka wirduji e ko way noon ɗum tan de ɗum tan wona e baba te kadi mawɗo wuuro Allah no wallimi kadi oɗon ndeeƴi ko jaam tan yo Allah ɓeydu deeƴal ngal ya barka no ɓeeƴi yo Allah ɓeydu deeƴal ngal tinɗon noon moƴƴi tinɗon moƴƴi nani tinɗon moƴƴi kono sukaɓe tinɗon baba anani debbo muñat debbo jiɗi jibinde barke muñat nani kala ganduɗa henna ko wawa muñandema muñan ɗum ko noon wiyete kala ko wawa muñandema an muñan ɗum te debbo kala nde heedi caggal Allah ene caggal joom galle mum jibini tan ko barke ɓe jeyata tareɗe ɗe fof ɓiɓe muñ fof ɓe
ɓe jiiɗa yimɓe tarateɓe wiya gacce kaati haala o ko ni way o ko ni way fof muñoɓe jignaɓe ko muñoɓe ɓiɗɗo ko yummum tinol moƴƴi anani ɗum tan mbiyatnumi anani Ibrahima tin ɗon bam kankam gila Allah waddi min ko tiniɗo no fewi alhamdulillah sagata alhamdulillah mboɗo weltanima alhamdulillah minen noon wonko adduno min ɗo hen bisimilla jewtiden e hunde ko ndenduɗen ko wono Aminata ko minen joguimo gila nden faade joni o yeehi noon ha o yonti Yidde keke waɗi jamanuji ɗi ne garmi ɓiyu makko hollitimi o haalni ɗum won mo yi omo yiɗɗum te omo yiɗi o resam e mbi mi noon hami noddamo mi lamtido nde noddumomi kadi o hollitimi dal ɗum mi tiiɗe makko no fewi omo yiɗi on mbimi min ɗo ɓaydo haadam tajje hen hunde walla haadamen tajje hen hunde wadde hen hunde an woni jinnaɗo amen min gara min kollinmo Allah jarama jarama Ibrahima caggal yettude Allah julde nelal mi gam mbaɗi yettuma nde wonno gilla Allah waɗi hakkude ma e Dieynaba o jimi ma tan ko needi e neɗɗagu hono Aminata hande oɗo sako an woni bamum min komi taniraɗo aɗa wawno wadde ha gasa tawa haalnanimi ko mbaɗɗa ko kadi ko ni kellifaɗo waɗata ay debbo saɗa hokka debbo hokku ɗum mo yiɗi so yeehi ko nden fewnata ayi jamanu amen min mbaɗa gueɗe ko moƴƴi ni kono tan ne heewi addude ko waɗa e lawol an raisonnement tan ko kaari ɗi mawno nana on raisonnement saɗa yiiɗi saɗa añi ko on raisonnement ɗi banam debbo nana on raisonnement saɗa yiiɗi saɗa añi ko ɗon ɗum fof ina moƴƴi ko jokkude enɗam kono saɗa hokka debbo hokku ɗum yiɗi janggo e jaam tan watta haala aɗa andi so neɗɗo yiiɗi neɗɗo tan yiyatami ko boni yiyatami tan ko moƴƴi haade a noddi cukalel ngel a namni ɗum beele ne yiɗi ko noon kellifaɗo waɗata wi ina yiɗi janggo e jaam kala ko ari hen wona an eyyo tinno ɗum muƴi sa yeehi toppito a woni jignaɗo makko ani tirnomi oɗon mbaɗmi e juuɗe ma onne ko noon wayi nani mi yiyani